بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الزكاة تجب بشروط خمسة. حرية وملك نصاب واستقراره ومضي الحول في غير المعشر إلا نتاج السائمة وربح التجارة ولو لم يبلغ نصابا، فإن حولهما حول أصلهما إن كان نصابا، وإلا فمن كماله. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawata kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo, ngal tawata defte ɗen fow, ka fiqhu o, ka hadiisu o, tawa e ngal dambugal ɗo no ton. Woni kitaabu zakati, dambugal fii zakka. Ko faandaa e o zakka ɗo, ko zakka jawle ɗen. Zakkaaji ɗin ko ɗiɗi. Ko zakka lootugol jawle ɗen, laɓɓina ɗe, zakka wonkiiji ɗin, lootugol wonkiiji ɗin, laɓɓina ɗi. Si waɗaama non itlaq, zakatu, haray ko jawle ɗen woni ko faandaa. Ko heewi kon o waɗa ko watte taqyid ko zakatul fitri. Muudo kon ka suumayee maayata ɗon, ñande go'o juldaandu, ɗum ɗon ko wonkiiji ɗin wona e lootere laɓɓine. Ngal dambugal ɗo, ngal sifanto en ko jawle honɗe zakka waɗɗotoo e mum. Jawdi bee ko tuma hewti wa honto, ko jelu yaltinte, ko fewndo honde yaltinte, ko honɓe jonnete. Allahu subhanahu wa ta'ala mo maccinɗinniri en rewirgol mo jawdi ko faggitiɗen ko. Ko ɗaɓɓuɗen o okkori en ko, himo wi'i en rewir mo ittugol ɗum ɗon jonna ka o wi'i yo jonne ɗon. Lasili zakatu min haythu lugha huwa mutlaqu an-numuwi. Yuqalu zaka tiflu wa zaka az-zar'u, ay nama wa zada. Ka haala Arab, si innama az-zakatu, haray ko ɓe faandi kamɓe ko ɓeydagol. Kala huunde ɓeydiinde no wi'ee zaka. Ɓe ne zaka tiflu, paykun kun ɓeydike. Zaka zar'u, ko aawanoo kon njanɗi ɓeydike. Kala ko njanɗi ɓeydi iwi ka wonnoo ɗon, haray ngol konngol ɗon no waawi wowleede. Amma fil istilah, ka dambugal ɗon ko honɗum woni ko faandaa, naa ko ɓeydi wo ko ɓeydi. Ɓe wi ko juz'un min malin makhsusin, aw juz'un makhsusun min malin makhsusin, e yukhraju li ta'ifatin makhsusatin bi niyyati at-ta'abbudi lillahi subhanahu wa ta'ala. Ko geɓu happaaku yaltinteekun e nder jawdi happaandi, kun yaltinane yimɓe happaaɓe. Tawa ko faandaa yaltingol kun geɓun ɗon, ko rewgol Allah, ko macciɗinanagol Allah, ko fii ɓattagol Allah. Wonaa jawle ɗen fof zakka waɗɗotoo e mum. No woodi jawle goo hara qiima majje on no ɗuuɗi, kono zakka alaa e mum few. So a dañi ɗo étage mo 15 étage, 15 dalles, innen a waɗi frais ko yoni 10 milliards fii darnugol ma. Kono ko anniɗaa ka hoɗaa tun, an e ɓeynguure ma, e musidal arɓe fatti ma o. Non ko jawdi, zakka waɗɗaaki e mum. So a ƴetti ɗo 500 millions a soodi otowal, fii tun ko waɗɗuɗaa dogina, zakka waɗɗaaki e muɗum. Haray sifa ɗum ɗon, ɗen jawle no woodi. Kala asli zakka on waɗɗike wo jawdi wondi e ɓeydaade. Si tawi jooni a darni 15 dalles, 17 dalles, kono ko ka hoɗaa tun, ndin ɗon ɓeydataa ko aduna. Ko neeɓi o, ko neeɓi ko ene ɗuyto, ɓay ko neeɓi o, ko neeɓi ko e piihun goo bonu ton, ittoya jawdi soodaa kun, adda wattaa kun. Ko fenêtre mum boni, ko yaa wattu, si ko kaaroore heli, ko yaa wattu, si ko alaa ɓeydaade. Ko noon zakka waɗɗaaki mo. Ngal oto ngal ƴettuɗaa 500 millions sooduɗaa, tawi ko ko doginaa tun, ngal darantaa ma fus, ko yaltingol tun ngal waɗi, yaltingol tun. Jooni noon ndi jawdi ɓeydotoondi, no waawi hara feela hindi ɓeydaade. No waawi o ndi alaa ɓeydaade, kono kayri ko ndi prêt ɓeydagol, ko an sali ɓeydugol ndi. Ɗon kadi hatta zakka waɗɗo e mayri. Si tawi en juloto jawdi ndi, ko heewi kon ndi ɓeydoto, wonde perte no ara e muɗum, kono ko heewi kon ko ɗon ndi ɓeydorta. Ɗon woni annumu al fi'li. No gasa, aada lewru feƴƴundu ɗum hari ko ndi wonnoo ko 100 millions, donc no ɓe nder gollugol ma ngol ɗo ɓeydi ko wonti 110 millions e misal. Amma annumu al ma'nawi, ma ɗum an yakuna al malu qabilan lin numuwi, walakin anta lam tunammihi. Sa ƴetti jooni 100 millions, a waɗi compte bloqué, naɓi ka banque, a wallini on ɗiɗo ɗi maranam ɗo. Si woni ɗon duuɓi 10, ɗi ɓeydataako. A ƴetti 100 millions, a waɗi e coffre-fort, a soki. Sa woni ɗon duuɓi 5, a udditoyi, ko ɗi accunɗaa ɗin tawtata. Kono ka maana hiɗi ɓeydo, maana hiɗi jaɓi ɓeydagol, ko an sari ɓeydugol ɗi. Ko ɗum waɗi zakka no waɗɗi ɗi ɗon. Ɓe tawa kadi no ɓay ɗi ɓeydaaki, ɗi alaa e ɓeydaade, ko an sari ɗi ɓeydo. Almalu yanmu bittaqlibi. Jawdi ko si waylaama, waylitaama, ndi ɓeydo. Be ndi iwa e ɗum ɗo, nde wonta ɗum, ndi iwa e ngo junngo ɗo, ndi yaha e ngo junngo ɗa. Tawa wonde ko ɗum ɗo ndi woni ko marchandise, wonde ndi wonti mbuuɗi, wonde wonti ɗum ɗo, ko noon. On zigzag ɗo, ko ɗon ndi ɓeydoto. Sa waɗi ɗum, awa, sa waɗaali ɗum, ko an anndi. Hatta zakka waɗɗo e mum. Amma dalil wonde zakka on no waɗɗi, ɗum ɗon deftere Alqur'an nden no heewi tew. "Wa aqimu salata wa atu zakata." Ñinne julde, itte zakka. Ko heewi kon ka fii julde memmina wo, zakka on kadi takkete ɗon. Ko ɗum waɗi Abu Bakr, ko ɗum o ƴettuno dalil e hoore ɓe faanooɓe murtugol, saloo ittugol jakka, karɗitira zakka on ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faatagol ɓe wonnooɓe ka fulawaaji. Wonkii no yiɗi jawdi haa feƴƴiti. Ɓaawo Nelaaɗo faatike, woɓɓe goo e leƴƴi goo ka fulawaaji ɓen en yetti Allah, jawle men daɗi hannde kadi. Parce que ɗum ɗo hari ko impôt, ko jonni ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Fii goɗɗo goo lontike, en jonnataa on tigi de, ɗum ɗo ko ber Nelaaɗo mum. Abubakar ɓaawo lontike, ɗum hewti mo. O immini. Woɓɓe ko yaa ƴanta zakkaaji ɗi, ɓe inni men sali few, men jonnataa mo. Menen jawle amen min hetti jooni. O mooɓi sahaabaaɓe, o inni, "Haa, ko honno watten?" Ɓe inni, "Rawyu rawyukum." No yiiruɗo wo, haray ko e sookeejo mo woni. O inni ɓe, "Mi waray ɓe koy, min e ɓe min haɓay." O ƴetti décision on, ɓe inni, "E, jooni sorta kaafa yahanaa wonɓe wi'ugol la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ko honno ƴettita finkaari yahanaa ɓe? Ɓe ko julɓe. O inni, "Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati fa inna Allaha qad qaranahuma fi kitabihi fi akthar min mawdi'in. Wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laqataltuhum alayhi." Hatta sharaha Allahu sudura as-sahabati bima sharaha bihi sadra Abi Bakrin fawafaquhu fa arsala ilayhim walidan faqatalahum, aw Khalidan, afwan, Khalid ibn Walid faqatalahum. Idan, ɗum ɗo daliloro inni Allah hiɓɓindiri, yani, ka julde e zakka e hiɓɓindira ɗon e aayeeje ɗen ka Alqur'an no ɓuri 80. O inni min mo senindiri hakkunde julde nden e zakka on, o wi o waɗay ɗum ɗa, o acca ɗum ɗa, wallahi, mi haɓay mo. Ko waɗi? Ɗin ɗon fota e seedude. Allah hiɓɓindiri ɗi ka Qur'aana, wi waɗee ɗum ɗo, waɗee ɗum ɗo. O inni mi waɗay ɗum ɗo, kono mi watta ɗum ɗo, o ɗo yeddi Allah. O yeddi Allah haray ko haana ɗo haɓeede. Wallahi, si tawi ko ñalahu, ɓe sali jonnugol lan, hari le ɓe jonnano ko Nelaaɗo, men piiray fii makko. Haa Allah faamini sahaaba ɓen ko faamini kon Abu Bakr, ɓe tawi enen ɗum ko goonga. Ɗo, si tawi ɗum ɓowranii ɓe ɗo, no gasa woɓɓe goo kadi inna menen ɗo juulugol ngol men acciri ni. No gasa woɓɓe goo inna menen hajjugol ngol men tertike. No gasa woɓɓe inna menen janngo Qur'aana men ronkiti e mum. No gasa, no gasa. Si gokku gootum fuutike ɓowri, ɗum ɗon tawaama jaka janno walo tallo e hoore kum waɗaaka. Hara seytaane ko ɗon cuɗanta on tigi, ko ɗum nanngan ɗon ɗum. Wano, a ɓeeɗa acci ɗum ɗo, onon kadi haa accon ɗum ɗo. Ɓeeɗa ko ɗum sonji ɗum ɓe acci, problème waɗaali. Onon kadi ko ɗum ɗo sonji on, ko ɗum hay accon. Kono waɗi hasmul mawqif, o taƴi ki tan ka raɓɓiri ɗon. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓaawo immini Mu'aaz ibn Jabal yo yahu Yaman, o wi'no mo, "Innaka ta'ti qawman ahla kitabi, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Fa in hum ata'uka lidhalika fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Fa in hum ata'uka lidhalika fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim az-zakata tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O wi'imo noon, "Fa in hum ata'uka ala dhalika fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, wattaqi da'wata al-mazlumi, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijabun." O wi, an hiɗa yahude e yimɓe joomiraaɓe defte, yimɓe al-yahuudi an-nasara, ko ɓe heewno Yaman. Ko attuɗa noddugol ɓe, ko yo ɓe seedota wonde reweteeɗo alaa so wonaa Allah, wonde min kadi ko Allah nelimmi. Si ɓe jaɓaniima ɗum, anndin ɓe Allah no farli e maɓɓe julɗeele joyi e nder jemma e ñalawma. Si ɓe jaɓaniima ɗum, anndin ɓe Allah no farli zakka jawle maɓɓe ɗen, ƴettete e juuɗe alɗuɓe maɓɓe ɓen, jonnite waasuɓe maɓɓe ɓen. Si ɓe jaɓii, haray wota suutu non jawle maɓɓe ɓurɗe teddude ɗen, tensoɗaa ɗen. Rento kuddi tooñaaɗo, sabu hakkunde kuddi tooñaaɗo e Allah heedoode alaa. Yani, fardiyatu zakati min al ma'lumi fi ddini daruratan. Wonde zakka no farli si tawi shartiji ɗin timmi, ɗum ɗo ko ka nder diina jeyaa, ɗum ɗo no annda diina gasataa e ɓaawo mum. Ko zakka on woni tugalal tammal, tugal l'islam, no arduno e hadis Omar radiyallahu ta'ala anhu. Qala Rasulullah sallam, "Buniya al-islamu ala خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Ɓe fottani kamɓe karamokooɓe wonde mo yeddi waɗɗagol zakka, haray ko kafiru murtad. يستتاب فإن تاب وإلا قتل. Mo yeddi waɗɗagol ngol, wi no zakka ɗum waɗɗaaki fes, ɗum ko, ɗum kadi ko honno mo ittaali zakka kadi ko ɗum kerna jawdi on tigi. On na fus, ɓe wonay to. O ɗa rawni kefe. أما من تركها تهاونا وتكاسلا وبخلا وشحا فإنها تؤخذ منه قهرا. وهل يكفر بذلك أو لا يكفر؟ قولان للعلماء والصحيح أنه لا يكفر. Amma mo salike ittugol zakka on wondude e qirragol wonde zakka no waɗɗi, kono o salori ittugol ngudda, yiɗugol tun jawdi. Woɓɓe ko jawdi ndin jeyi ɗum. Ittaaka e nder, hee, ɗum ɗo no ɗuuɗi yeeso. Ɗum ɗo fof si mi itti ɗum ɗo, aɗa ko ɗum lutti. Seytaane hollataama ko lutti kon, ko hollete ko ko woni e yaltude kon. Ɗo haray ko yo zakka on yo ƴette e juuɗe makko doole. Jam e tana. Jooni noon, haray o woni keefeero, ka haray o wonaali keefeero? Woɓɓe ina haray o woni keefeero. Kono ko ɓuri sellude kon, haray o wonaali keefeero. Jooni noon, o addi ɗo, o wi'i, "وتجب بشروط خمسة." Zakka on no waɗɗora shartiiji jowi. الشرط من حيث اللغة هو العلامة، ولذلك تسمى الشرطة شرطة لوجود علامة على مناكبهم أو على صدورهم. ومن ذلك ما ورد في قوله تعالى في صفة الساعة: "فقد جاءت أشراطها"، أي علاماتها. Shart, ka haala Arab ko maande, ko ɗum militaire, police e gendarme ɓe wi'e, no wi'e shurta. Yani ko waɗuɓe maande, uniforme. Ro Allah e, "فقد جاء أشراطها", maandeeji rangal ɗin ari. أما ka اصطلاح الأصوليين، هو ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. Ko ko tawata si araali, haray ko aggi e hoore mum kon arata. Si sharti alaa, mashruutu arata fes. Kono لا يلزم, waɗɗataako fii sharti on ari, yo mashruutu on ar. Waɗɗataa kadi taron ko arde. Laaɓal ngal ko sharti fii yo julde nden sellu. Kono na sharti si tawii laaɓal ngal ari bee julde nden ara. Wonaa sharti kadi si laaɓal ngal ari na yo julde nden ara. Hino waawi salligaade hara o juulaali. No waawi salligoo o juula. Ko woni on tigi juulataa o salligaaki. Jooni, ɗii shartiiji ɗoo, si ɗi alaa, haray waɗɗagol zakka alaa. Kono si ɗi timmi, haray zakka on waɗɗike. Aranun e ɗin shartiiji ɗon, حرية, ko ndimaagu. Yo taw hara jon jawdi ɗin ko dimo. Maanaa ko jeyɗo hoore muuɗum, wonaa o jeyaano. Amma jeyaaɗo, e misal, wano yetta soojo ni, no feeñ, e misal tun fii yo feeñ, yo laaɓu. وبالمثال يتضح المقال, ka. Hein? No yeddondira ene, yette soojo no jeya, ka jeyata. Jooni kanko ko jeyaaɗo. Jeyaaɗo no jeya. Konngol ɗiɗi e karamokooɓe, ɓen hii mo jeya. Si tawii jeyɗo mo on yamirii mo yo faggito, newnanii mo, ɗaɓɓu. Ko heɓuɗaa kon haray ko an jeyi. Maa ko heɓuɗaa kon en sennda, feccen e hakkunde, an ƴetta feccere, mi ƴetta feccere. Haray o jeya. So faggike o heɓi, o jeya ɓay o duŋanaama. Kono so o duŋanaaka, Haray kanko e ko o jeyi kon fof, ko jeyɗo mo on jeyi. Hein? Ɓe inna toti e ñaragal muɗum, ko hiraande finto ka. Hein? Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Wiiɓe o jeyata ɓe, ɓe ndaari si tawi o duŋanaaka. Wiiɓe o jeyay ɓe, ɓe ndaari ngo sengo ɗa si o duŋanaama. I jeya, jeyɗo mo on si o wii o newnani mo yo faggite o ɗaɓɓa, o jeya. Ko ɗum ɗaɓɓete hannde kadi. Jooni noon, si en ƴetti konngol wiide wongol wiingol ngol himo jeya. O faggitike o heɓi. Parce que haray zakka no waɗɗi e ndin jawdi makko. Woɓɓe inni zakka waɗɗaaki few. Yani jawdi woni ka frontière. Huwa laysa mukhataban bi zakati, li annahu laysa min ahli zakati. Wa sayyiduhu laysa mukhataban bi ikhraji zakati min hadha al mali, li anna al mala laysa maluhu. Idhan baqiya al malu bayna bayna. Lam yatawajjah al khitabu ila sayyidi wala ila al abdi. Hadha qawlun gharib. Woɓɓe inni zakka waɗɗaaki. Ko waɗi? Ko jiyaaɗo on jeyi. Kanko non, o yamiraaka yo ittu zakka. A, jeyɗo mo on kadi wi'aaka yo ittu zakka, ɓay wonaa jawdi makko. Jooni jawdi ndin woni ɗo naaɗa, naaɗa. Miskinɓe ɓen yiɗaa ngol konngol ɗo few. Ngol ɗo konngol ingol ŋalɗi. Hino ko jawdi neɗɗo julɗo, inne zakka, yani waɗi ɗum virage ji haa kayri ndi laawoyke zakka o woya. Musamman kam. Ko ɓuri sellude ko zakka no waɗɗi jawdi ndi. Jooni noon ko hombo inna yo ittu? Al khitab muwajjahun liman? Hombo yamira yo yaltin zakka o? Ɗo ɓe yeddondiri, woɓɓe inni ko jiyaaɗo on, ɓay ko kanko jeyi. Jawdi makko. O khitabu, aqimu salata wa atu zakata. Ko kanko fewtina. Itte zakkaaji ɗi. An, ko an jeyi ittu. Allah wi to, "Khudh min amwalihim sadaqatan." Ƴette jawle maɓɓe ɗe. Woɓɓe inni o waye, wonaa kanko inna yo ittu zakka jawdi ndin, ko jeyɗo mo on, ɓay jeyɗo mo on no jeyi mo, no jeydi mo e jawdi ndin. Ko kanko inna, "Hey, ndi jawdi o jiyaaɗo ma yaltini zakka e mayri." Khalas, ini saaji ronda e hewtunde ndi. Fulɓe Konakiri ɓe nan tangal pulaar kon ka. Ini saaji ronda yo hewtunde ndi. Yani, mbaɗan ko ɓe ɗaɓɓi, yo zakka on yaltine tun ka jawdi jonni e miskinɓe ɓen. Woni noon ɗum ɗo ko jiyaaɗo o yaltini jonni ɓe, woni ko jeyɗo mo yaltini jonni ɓe gasi, yo yaltutu no gerdi o. Ɗum woni ini saaji ronda yo hewtunde ndi. Woni a ƴoogoy adduɗa hibbuɗa ka rema ɗon, ma ka awa ɗon. Woni saaƴu ga, woni ɗan iwoy nokku ɗan ini ɗan ari ɗon. Maana yo ndiyan ɗan hewtu ka rema ɗon, ma ka awa ɗon. Menen gasi. Honno ɗan ardi men tefa? Hada huwa sahih. Zakka on no waɗɗi e jawdi makko ndin si timmi nisaab, ko hombo e maɓɓe ittata, ittuɗo o. Kono noon yo goɗɗo e maɓɓe ittu. Ɗon go'o. Ɗiɗi on wa islaamu e julɗankaagal. Ɗo e wi'u yo on tigi ittu zakka, en ndara to enen o ko julɗo, ko julɗo yo ittu. Usuliyankoɓe no addi ɗo yeddondiral ngal fayda dinɗe ɗuuɗa e heɓaade ɓaawo mum. Halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i sharia aw laysu mukhatabin? Bal innama yukhatabuna biddukhuli ila al-islam. Ene ɓe heeferɓe no yamira e calɗi ɗin ka nder diina, ɓe yamira juulugol, hoorugol, hajjugol, ittugol zakka, janngol Qur'an. Ka ɓaynaaɓe julɓe taho, ɓe yamiraka ɗum, bal ko ɓe yamira ko wonugol julɓe taho. Ɓe ni ɓe yamira ko waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wonde o lettoyay ɓe, "Ma salakum fi sagar?" Qala lam nakum minal musallin. Hono na ɗum ka yiite ga, hari men juulata. Zangi ɓe wiyana yo ɓe juul. Haala ɗum ɗum kan nder toon, kono fayda dinɗe ɗuuɗaani. Almuhim, keefeero en yahata inne ittu zakka, addu zakkaaji maaɗa. Walla noon, min mo naa mi julɗo on. Mi yaare to yahay ka julɓe, minen naa min julɓe. Idan bee on tigi on tawa julɗo si zakka waɗɗo on. Ɗiɗi. Tammun ɗum wa milku nisabin. E heɓugol embere ko sharia on wi'i kon, ko ɗon fuɗɗotoo e zakka on waɗɗagol. Nisab ko embere, yani mablag aw alhaddu alladhi haddahu shari'u, alhaddu al-adna alladhi haddahu shari'u min bidayati wujubi az-zakati. Fal amwalu kama sayati insha Allah maqsumatun wa mukhtalifatun min haythu nisab. Jawle ɗen ko nooneeji nooneeji. Jawdi bee no sharia on no eɓɓi ko si tawi ndi heɓi wano ɗum ɗo, haray zakka on fuɗɗike e mayri. Si ndi hewtaali ɗon, haray tigi tigi joom muuɗum kontataake e marɓe ɓen. Haray mo yaafa. Ko se waɗi seeɗa, si tawi ko seeɗa on tigi mari, a ari kadi a wi'i yo ittu zakka, ko ndaara tigi te muusude. Hein? Goɗɗo mo mari ko 100 000 francs pet, a reni, adde zakka on. Min ko on addata zakka jonna mi. Mi hewtaali ittugol zakka. Idan no eɓɓa fow en yewtoyay, si tawi ko gelooɗi ɗin, ko bee heɓa kolce jowi. Si ko kolce nayi on tigi mari, gelooɗi, huunde jokkaama. Ko ɓorde kolce jowi. Si ko nayi ɗin, ko ɓorde kolce 30. Si ko 29 pet on tigi mari, huunde jokkaama. Si ko dammi ɗin, ko ɓorde kolce 40. Si ko 39 on tigi mari, huunde jokkaama. Si ko ko remaa kon, maa ko aawaa kon, awruuji ɗin, e wano tamaro e ko wayi wano non, e maaro e mbahe e muutiri e foññe e kaaba e ko wayi wano non, ɗum ɗo ko khamsata awsuqin, wusqu ɓurnen jowi, ɗum ko 750 kilo, kilo 750. Si ko gaanin ɗum ngesa mban yaltini, haray zakka jokkaaka on tigi. Si ko kaŋŋe on, ko 20 dinar, dinaru 20, ɗum ko garam 85. Si ko garam 84 marɗa kaŋŋe, ɗum non pet, zakka jokkaama. Si ko kaalis on, al fidda, ko 200 dirhami, ko dirhamuuji 200. Ɗum ko ka garamji ko telen garam 494. Si ko gaanin ɗum marɗa, zakka waɗɗaaki mo, wa halumma jarra, wa halumma jarra. Wastiqraruhu, e ñiiɓugol jeyal ngal. Jooni on tigi heɓi nisab, anti heɓa nisab, on nisabu ɗon tawa jawdi ndin wonugol e junngo on tigi, wona ko on tigi jeyi, kontiniya, wona pellet. No waawi yiltitaade fes, iwta wonde jawdi makko. Ɓe waɗi misal mum, wano teŋe. Innen goɗɗo jombiiɗo jiwo, ne wi'en himo Europe. O jomba jiwo on ɗo, o teŋira mo ɗo 40 millions. Tawa nawde man ɗuuɗani debbo koy, ɓaggol ɗum teŋe. Fi kala ko rerɗinaa kon, ko to teŋeeji ɗin ɗuuɗu, kono ni kadi en fanɗi haa feƴƴiti. 500 000, 1 million, jiwo mo jombaaka few haa hannde. Nawde makko yonata, happaaka ko ɓuri fanɗude kon, Maalikiyankooɓe ni ko rubu dinar, kono ɗum nawde man happa, alaa dalil. Kono, ta on tigi finansoyi millionji, millionji ka tawata na farilla fes, bal hayna sunna. Acca ka tawata ko ɗon shari'a kan wi'i, "Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla." Tawa ko ka Allah yamiri yo waɗe ɗon, ko ɗon ɓurata jaasineede, ɓurata fanɗineede, ɗum ɗon kadi na hikma. Bi maana noon jooni o ɗo, o teŋiri jiwo on 40 millions. Mo Europe. Ɗi woni haa hitaande nden ari ka timmata e majji. Hiya malakat nisaban, lakin hadha milk laysa mustaqirran. Ko waɗi, si yahi yon tun o nanoyi ɓe inni, "He, ɓen ma o ka jomuɗa o ko jindoowo nani, o jiwo ko jindoowo." No waawi de, "He, a mi jonniti?" Wani so wi o jonniti ɗon, haray jiwo on ko mari ko 20 millions, oya 20 millions ko gorko on jeyi. Idan, puisque no waɗi yaha ara, Ene, est-ce que taw si wonay ɗo haa min e makko min yiida? Ɓay kam debbo on e gorko yiidoy, wara jooni 40 millions on woni juste ko debbo on jeyi. Kono oya 20 millions fawtiiɗo e hoore aqdu on, e humudugol ngol, humugol dewgal ngal hakkunde gorko on e jiwo on. Humugol dewgal, ka dewgal ngal du'aa ɗon, humaa du'aa ɗon, 20 millions on feccere ten on woni garantie, ɗum ɗon naati e compte makko on. Kono oya naataali ka compte taw. Wallinaama kono naataali taw, no habbaa. Honde naata ka compte? Ko tuma ɓe yiide ndaɗɗum. Ko ɗum woni ngal jeyal ɗon gayru mustaqir. Hein? Gayru mustaqir. Hi waɗa misal kadi, ƴettugol avance, jooni mi waɗi ɗo magasin ji. Min ɗi magasin kala ɗo ko 5 millions, 5 millions. Min on tigi yoɓay noon duuɓi ɗiɗi avance. Jooni 5 millions fois 24, ɗum ko buy. 5 millions fois 10 on woni ko 50 millions. Fois 20, 100 millions. Hein? Fois 4, 20 millions. Yani 120 millions. Mi henndo ɗi fof, mi jogo. Si ɗi woni ɗon hitaande, haray jeyal majji on fof timmaali, parce que ko bir wo ko o consommé lewru ndu o woni toon wo, ɗum ɗon na markike, ɗin ɗon futti, luttuɗin ko ñamaande. No waawi henndu ara, magasin ji ɗi fof yana. Si ɗi yani, ma on magasin ɗon yani, haray no ijaara on waɗi fasakh. Jooni haray ɗin luttunooɗi, miɗo joginooɗi ɗo, ko mi yettu mi jooni tama. Naftari ɗum woni lebbi nayi feƴƴi. 5 fois 4 on woni 20 millions, ɗin ɗon woni ka compte. Tun magasin o yana ma laamu ngun ara marka ɗon, ɓe ara ɓe liɓa. Jooni ko awa, walle lam mi hetta ko lutti ko 100 millions. Ko mi ƴetti mi jonni. Anndi jaka jeyal ngal, ngal tabitaali. Hiɗi e juuɗe an yo, kono wonaali garantie 100% wonde ko mbuuɗi an. Hiɗi hakkunde amen e makko. Ko beru feƴƴu ko won, lewru feƴƴiri wo ɗum ɗo min, alhamdulillahi. Awa ɗo, ɗi ɗo kam, oɗo 5 millions ɗum ɗo woni, naati ka compte. Ko noon ɓe innata, yani ɗin ɗon jooni si mi hendike ɗi fii hitaande nden timmi, mi ittanta zakka 120 millions on fof. Mi ndaaray ko jooni ko ɗi jelu woni ɗiɗo jooni, hii. Hay si goɗɗum waɗi magasin on, ɗin ɗon kam mi rambusataa ɗi. Mi ittana ɗin ɗon zakka, si tawi mi ñaamaali ɗi. Maanaam, haray ko 60 millions on, si tawi woni ko hitaande timmi. Ko 60 millions, haray ko ɗin ɗon zakka waɗɗi. Oya 60 millions ko mi habba. Si mi ittani ɗi zakka ɗon tun non jooni, muran nun kalike, tawi ko yo mi rambusoy ɗi. Jooni, maanaam, haray ko mi ittani ɗi zakka, kono haray ko kanko o tefa ɗum, ko 60 millions cash. Ko ɗin mi rambusata mo. Haray ko mi ittu e mbuuɗi an ko, mi hebbintinno zakka ko mi ñomutuno kon e majji. Ko ɗum waɗi haray ɗon zakka waɗɗaaki. O wi jowaɓun ɗum, wa mudiyul hawli, e feƴƴugol hitaande, hitaande timmugol. Ɓe inna hawalaanul hawli, ma ɓe inna mudiyul hawli, ma ɓe inna kamaalul hawli. Hawalaanul hawli, hitaande nden ruula haa hewtita. Ko rowani e suumayee ittuɗaa. A itti e suumayee rowani, fannin suumayee hikka hewtaali, zakka waɗɗaaki. Sa itti zakka on e suumayee, yahoyi haa jombente hewti, miskin min ari, awa adde zakka on, ina oye, waɗɗaaki tawde hewtitaali. Idan ko be hitaande hewtita, jawdi tawaandi no waɗɗii e muɗum be zakka. O ittintinnay ɗo, o wi fii gayri, si wonaa al mu'ashshari, ko ittante sappaɓal mum. Ko ittete sappaɓal muɗum, ɗum kan naa be hitaande timmita de. Ɗum woni ko remaa kon e ko aawaa kon. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa aatu haqqahu Yawma hasadihi. O innaali yawma kamali hawlihi, o wi ko yawma hasadihi, ko yo on tigi ittu zakka on ka ɓendi ɗon, ka o wa'i ɗon. Idan ɗum no ittintinna e ko zakka waɗɗoto si tawi hitaande nden timmi. No jeyaa e muɗum kadi ko tawata naa be hitaande nden timmita, arrikas mo asi jooni e leydi tun, ƴawlondiri e kankiran wi, keesu wi, janɗe no irano. O ƴawni, o uddi tun, o tawi ko kaŋŋe tun e kaalis woni ton. Ko yimɓe majjiyanko law, ɓa heɗe to mari banque ji alaa, coffre-fort ji alaa, sa heɓi jawdi buy ko honno watta? Ɓay sa acci ɗum ka weeɓiti, yette soɓen no ɗuuɗi. No ɓe mankirayno on tumati ko waɗugol ɗum ndaarugol keesuwal njandi. Waɗa nder ton haa gayna. Asa. Gasa asa ka suntuure. Haa lugga. Waɗa nder ton ombita leydi. Fof majjintina fes. Ina ɓe ɗum ko marɗen ko keye on ko ɗum woni ko bero meɗen. Jooni no wayi sowndanooɗo e sowndanooɗo fof ko maaya. To ken, he, ɓe jawdi maɓɓe ndin ko honto woni? Menen men annda, mi tangino noon ɓe irno. Honto ɓe iri men annda, luttira noon, juro ngo majja few. Gasa goɗɗo noon ara soodoya ɗon on terrain ɗo ñande goo. O inna yo asu pilier-je fii étage. O fuɗɗo asugol tun ɓe tappa ɗon tun ɓe, ino keesi wi ka ira. Ɓe ƴawna, ɓe ƴawna ni. Ɓe uddita ɓe tawa hino jawdi. Ɓe ne ko difnul jahiliya. Ɗo hendiɗo ɗum on wiyataake jooni ko yo jogo ɗum haa hitaande timma, so yaltina zakka e mum. Taban ɗo na zakka tigi tigijo yaltinte, ko khumusu yaltinte, ko joɓal. Wona 2,5% yaltinte de. Ko 10% on ti yaltinte, yani joɓal mum, ko e fecce pecce joyi fotayɗe, on ti ƴetta joɓum kum, o jonna, ɗum ɗon konti zakka muɗum, nayi on, o hendo. Ko wano noon kadi, habbata ko haa hitaande timma, si on tigi asoy kaŋŋe on, ma kaalis on. Hara on tigi no, ɗum ko ka ɗum asete toon, asooɓe kaŋŋe ma asooɓe kaalis on, on kaŋŋe kaalis asaaɗo yaltinaaka nder leydi. On ɗon no wayi wa ko rema, si ɓendi wa ama. Ko ɗon e ɗon, wa atu haqqahu yawma hasadi, ko noon ɗum ɗo ƴettirte. Wiyataake kadi, ɗon ko rubul ushri yaltinte boy. Kaŋŋe ko wonɗa e asude kon, si a ƴawlondiri e muɗum, a yaltini. Ɗon ko rubul ushri yaltinta, ko nayaɓal sappaɓel yaltinta, kono noon a wiyata ko tuma hitaande timmi e juuɗe mum, juuɗe mum. Ko kaŋŋe wona ɗo e hendorel ni jooni, a yi'a a soodoyi kaŋŋe. Ma a okkaama kaŋŋe. On ɗon kaŋŋe, ma on ɗon kaalis, ɗum ɗon timmita hitaande si zakka waɗɗo e hoore mum. Kono amma ko awne yarda ka leydi asoya toon haa yaltinoya kaŋŋe on, ma yaltina kaalisi on, ɗum ɗon habbaaki haa hitaande timma. No woodi wattuɓe ɗon kadi, ko woni e heɓorde lewru lewru. Masalan, wona fonctionnaire jo, wonaaɗo e yoɓeede, tawa lewru ndun, njoddi makko ndin no yoni nisab. Wi'en njoddi makko no yoni 40 millions, 50 millions. Sikkude fonctionnaire jo yoɓataake ɗum nokkeeli goo. Te ndaaro enen ɗo ko fonctionnaire jo tawi ɗo yoɓataake ko kelɗi. Woodi ɗum jooni wona gollanooɓe Nations Unies, gollanooɓe ONG ji international. Woodi yoɓeteeɓe ɗo 10 000 dollars par mois. Woodi ɓe 15 000 dollars. No woodi wiiɓe ɓen ɗon, ɓay lewru ɓe ɓe henndoto, lewru ɓe ɓe henndoto, ɓen ɗon lewru ka ɓe henndi ɗon, yo ɓe ittu ɗon 2,5%. Kono Cheikhul Islam Ibn Taymiya, ngol ɗon konngol o ɓuri, ko ngol ɗon o jiccini, mo tambiti konngol ngol moƴƴi noon, addi ɗum dalil, o wi ɗum ɗo no wayi wa remu. Si ka remugol, Ka remuɗaa o, fale hitaande nden, si nokkeeli goo, hitaande nden ɓe remay laawi ɗiɗi maa laawi tati. Bon, ka ɓendi o, ka wa'a o, ɗum ɗon ko e itte. Si remitaama ɗon kadi, maa si jebitii ɗon, banii ɗon, ɗum ɗon kadi ko ittantee ɗum. O wi ɗum ɗaa kadi ko non woni. Maanaa muuɗum, heɓiroowo mbuuɗi seeɗa seeɗa, si tawii jooni ko hendotoo kon timmataa nisaab, oɗo haray waɗɗaaki mo ittugol lewru bee lewru. Tawi wiyen jooni kono 10 millions, 15 millions o heɓata par mois. Oɗo no moƴƴi yo waɗu e nder hitaande nden lewru, o wiya ko lewru zakka makko ndun ni. Ka ndun ɗon hewtiti wo, o ndaara ɗi o mari ɗon kesun e kiɗɗum, si tawi no timmi nisaab, o itta. Si timma, waɗɗaaki mo. Si woni ɗon kadi haa ko arata e ndun lewru ɗon, o ndaara ɗi o mari kesi e kiɗɗi, si o piitindiri ɗi o tawi ɗum ɗon yoni nisaab, o itta. Si yonaa, waɗɗaaki mo, o jokkira non. Ko ɗum ɗoo ɓuri sellude. O ittintini non jooni, ɓay o ittintini ko habbante hitaande kon al mu'ashshar, ko ittante sappaɓal muuɗum, o wi illa nitaaja sa'imati, si wonaa geyngol dunnaaɗi. Sa'ima ko mummunteeji ornayɗi hoore muuɗum. Na'i ɗin, e dammi ɗin, e gelooɗi ɗin, si tawii ɗi yahay ɗaɓɓana hoore majji ñaametee, ko yo ɗi oore ɗi accitee ton, ɗi faggana hoore majji, ɗum wiyetee ko as-sa'ima. Aksu mum ko al-ma'lufa. Ma'lufa woni gooƴolinteeɗi, maani addanteeɗi gooƴi, addanteeɗi ñaametee on. Woni wano innen ɓe wiya wano na'i Hollande. Na'i Hollande, maa ɗum na'i wonaaɗi e ne'eede ɗi fii ɓira, ɗin ɗon hiɗi waɗanaa kadi wona. Ko jom majji yahata ɗaɓɓoya ko ɗi ñaama addana ɗi ɗon. Yali zakka no waɗɗo e ɗin ɗon ka watta ko ɗin ɗon aroya yeeso, inchallah. Jooni non ɗi daabeeji kanji, ko ɗi rimata kon, rima kun, kun wi'ataake ko bee kun ɗon tuma heɓi hitaande woo, si zakka waɗɗo e makkun. Jooni ko neene makkun wona e ndaareede. Ka neene makkun timmini hitaande woo, kankun ko neene makkun kun jokki. Hay si kankun ko balɗe ɗiɗi kun heɓi, kun limidete e majji. Si en waɗi misal, on goɗɗo no mari non kolce 39 na'i. O wondi e majji ɗon lebbi 11. Ka timman lebbi 11 ɗon tun, wonge rimi. Woni jelu. Woni kolce 40. Ɓay nge rimi, woni ɗon lewru tawi ɗi timmini jooni. Ɗiya 39 ɗi timmini jooni hitaande. Kono kun ɗa rima kun, kun ɗo ñala hon, ko lewru wooturu kun heɓi. Jooni non, himo limude ɗon, o wattoray kun ɗon. Jooni ko kolce 40 woni e ittande. Kun ɗon jooni kun limidete e maɓɓe neene makkun, wa si kun heɓi hitaande. Nde wonno jooni kan kun sorti e ndin jawdi ndi tawata timmini hitaande, kun ƴetta ñaawoore, ko timmini hitaande, ɗo haray ko wiige o ittata, wonaa ga'un, konti jooni kon, kolce 30. Wano non non, wano non non. Wa ribha tijarati, ko non kadi, ko tawata ko njulayaagal ngal, tono on yalti, on tono ɗon kadi wi'ataake ko bee on tono ɗon timmina hitaande. Si tawi hoore manan kun on, kañum timmini hitaande, tono on ko heɓi ko yontere wootere, o ittanay tono. Innen goɗɗo no mari ɗo 50 millions. O wondi e jokkirɗo lebbi 11, ko ɗin ko 50 millions, 50 millions, ɗi ɓeydaaki. Ka timmuno lebbi 11, goɗɗo inni ene mbari marchandise men nani goɗɗo no addi ɗo, goɗɗo no addi ɗo téléphone ji Itel. Ɗi no marsude fewndo ɗo. Sa soodiri o naɓi ɗo jooni telimle ka fulawa to. A fusay koye ma, a heɓa hen. On to ya sooda ɗon, woni téléphone ji 30. On 50 millions. O yaha ɗo telimle o yeeyoya ɗi. O heɓata ɗon kadi 50 millions. e nder ndun lewru ɗo. Jooni non, ɗiya 50 millions attinooɗi, hitaande mum timmiti. Jooni lewru wattike e hoore ɗiya lebbi 11, timmi hitaande. Kono ɗi 50 millions ji ɗi o heɓoy tonoyi ɗo, ko o ƴetti téléphone ji ɗi, o yeeyoy télémile, ɗin non kanji ko ɗi heɓi ko lewru wooturu. Aha, zakka on ɗo ko jelu o ittanta? Ko 100 millions o ittanta zakka. Fii kala ɗi 50 millions ɗa, kanji ɗi timminaali taw hitaande. Ko lewru wooturu ɗi heɓi. Kono ko honto ɗi rima? Ko honɗi rimi ɗi? Ko rimi ɗi ko capital ngal, ko ɗiya 50 millions ji. Idan, arribu tabi'un li ra'sil mali fi hawalanil hawli, kama tatba'u an-nata'iju al-ummahat fi hawalani al-hawli. O wi, "Walaw lam yablugh nisaban." Hay si timmaali, hay si tawi on tono ɗon timmaali kañum nisaab. Jooni, so en wii tono ko heɓoy kon ko 20 millions. 20 millions timma nisaab. Kono ɓay ɗiya, kañum no yonno 50 millions, yonno nisaab, ɗi heɓi lebbi 11, hiɗi timmi nisaab. Oɗa 20 millions, kañum timma nisaab, heɓaali kadi hitaande, kono ko e ɗiɗa ɗi sorti, ɗi piitindirta ɗon, wiyen jooni 70 millions divisé par 40, ko yalti ɗon ko, ko ɗum jonnete miskinɓe ɓen. O addi law on ɗo, wonde haray khilaafu no woodi e muɗum. O wi, "Fa inna hawlahuma", tabiti wonde hitaande ɗiɗo on ɗiɗi, maanaa ko daabeeji ɗin jibini kon, ɓikkoy daabeeji ɗin, e tono njulayaagal ngal, tono on, ɗiɗo ɗiɗi, hitaande majji on hawlu aslihima, ko hitaande lasli majji on, neeneeji ɗin. Wiɗen ka neemoraaɗi, ka mummunteeji, rima koy koy, ko jokki ko, ko rimi kon. Tonooji ɗin ka njulayaagal, hitaande tono on, ko hitaande capital ngal. In kana nisaban, si tawi neene on no timmuno nisaab, wa illa, si tawi neene on timmaano nisaabu, fa min kamalihi, ko ka ɗum timmi ɗon. Aha, ɗo waɗen oɗo masala fowtude. Jooni, on ti ko marno ko kolce 29 na'i. O wondi e majji lebbi 11. Tun wongeri ni. Woni jelu, woni 30. Si woni ɗon lewru, hare ɗi 29, kanji ɗi timmi hitaande e junngo ma. Kono kunɗa, kañum ko lewru wooturu woni. Lebbi 11 fof ko o jogii kon timmaano nisaab. Ɗo haray na ɗon ka lewru watti ɗon, na ɗon o ittata zakka. Jooni ka kun timminno, ka kun, ka ngerimuno ɗon, ko ɗon o woni markude. Ko e janvier ngeeɗa rimi, ko ɗon mi heɓi kolce 30. Donc, e janvier, hare zakka waɗɗiima. Wona jooni e février, parce que si woni e février, 1er février, yo si ko 1er janvier ngerimi. Hari o jogike kolce 29 ɗen lebbi 11. Woni 1er janvier 2021, wongerimi, yoni timmi 30, kolce 30. Si woni le 1er février, hara ɗiya 29 kañum heɓi lebbi 12. Wona ɗon o wiyete ittu. Ɓay hari ɗi timma nisaab. Jooni, kunɗa ka rima ɗon le 1er janvier 2021, ko ɗon habbete haa le 1er janvier 2022, inno e addu zakka on. Ɗum famin kamali. Sen addi ka mbuuɗi. Himo joginoo innen mbuuɗi ɗin ko fuɗɗoto nisaab muɗum ko 42 millions. O heɓi 40 millions. O jokki on 40 millions lebbi 11. Ɗi ɓeydaaki. Lebbi 11 timmi tun, o ƴetti ɗi, o soodoyi goɗɗum, o yeeyiti ɗum, ɗi wonti 50 millions. Si woni ɗon lewru, Haray oya 40 millions kañum heɓi lebbi 12. Kono oɗa 10 millions, on ɗon ko heɓi kañum ko lewru wootu. O ittanta ɗi zakka. Habboto ɗon haa on ɗon 10 millions gila o heɓi timmitoya hitaande e hoore makko. On tumaati haray, maanaa ɓorde ka o timmini nisaabu on ɗon, ko ɗon fuɗɗete, ɗon woni demaarugol ngol, yaano haa hewtita ɗum ɗon timmina hitaande, si zakka waɗɗo on tigi. En aroyay ko waytata wan non, ko wiyete almalul mustafaad, mas'ala mettuɗo faamude, jiiɓondirɗo moƴƴi non. Jooni neɗɗo no heɓirta jawdi heyri non, no mari nooneeji ɗiɗi. Imma ko jawdi hindi ndi o marnoo ndin, ko ndin ɗon yaltinani mo jawdi heyri goo, wano o 10 millions ɗo. Ɗum ɗo ko jawdi heɓitiindi. Hari mo joginoo 40 millions, ɗum no juuɗe makko, yahi non, ɗin 40 millions rimi ɗon 10 millions, on 10 millions ko maalu mustafad. Lakin huwa natij an aslin kana ma'ahu. No ara, hara jawdi ndi o heɓi ndin, hari o jogaaki ndi few. Wona e jawdi ndi o jogii kadi ɗum yalti. Jooni goɗɗo jogorɗo won 40 millions. O wonda e majji ɗo lebbi 11. O fotto e goɗɗo, on ƴetta 20 millions, inna, "Ah, Oustaz, hari no faala o yiide. Sene ɗo, ƴetta 20 millions, inna, Oustaz, ino on wallitore." Yo so ƴetti 20 millions, watti hoore 40 millions, hay nisaabu timmi. Est-ce que ka o hendi ɗon ko, si tawi ɗi woni ɗon e lewru, ɓay ɗiɗi hari lebbi, heɓi lebbi 11, jooni mi maana o timmini ka nisaabu. Ko ɗon fotto ittude, o ittanay ɗin ɗon, ka ɗin ɗon, on 20 millions ɗon, wonde ka o hendir mo ɗon, ko ɗon woni markude ɗon, awa, bisimillahi, go'o. Jooni mi heɓi nisaabu. So o 20 millions si wattama e 40 millions ɗon, hara woni nisaabu, awa, ɗum ko nduun lewru ɗo. Yo mi habbo haa ko arata wa e nduun ɗo noon si mi itta zakka. En ara en on maalu mustafad, no waawi hara on tigi ronu. Ko siɗɗo makko wonno e mo joginoo 40 millions, o wona lebbi 11, siɗɗo makko maaya, jawdi on siɗɗo makko senndoyee, o waɗani 50 millions. O hendike jawdi heyri, wonaa e jawdi makko fes ndi yalta. Ma imma hara ko o okka, ma o ronu, ma himo jogii 40 millions lebbi 11, ka lebbi 11 timin goɗɗo barmina mo. Ɓe inna o barme ɗo, o ko yoɓirte ko 50 millions. O jonne ɗon 50 millions. Maalu mustafad, est-ce que zakka no waɗɗo e ɗum? Ka waɗataako, inchallah, en ɓeyda yewtugol laɓɓina. Ɓuri noon e darsu men aroowo on, torki Allah yo Allah faamu en diina kan faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitirgol jaɓane ko wonɗen ko, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Assalamu alaikum, Ustaz. Miɗo mari landa. Misal hara an e goreejo ma. On tigi e goreejo min. Min e goreejo am. Ka on tigi e goreejo min. Non, ko min mi faala wiide. Min e goreejo am. Faami. Min e goreejo am wano min hawti ni min uddita place. O waɗa miñam makko, mi waɗa miñam. Jooni, ine misal ɗum 200 millions. Hitaande nden timmoya, mi inna ko ittangol place on zakka. Ɗon haray mi waɗa noon pourcentage. Mi inna misal, menen miɗen mari wono 60%, ɓen aɗa mari wono 40%. Mi heɓoya ɗon noon intérêt o. Ɗon ittugol on zakka ɗon. Min sennday pourcentage ji ɗin miñiraaɓe amen ɓen, hara ko si ɓe timmini pourcentage ko ittoyata ka, haray menen on, ko min hawti fof mi itta jawdi nde wootere. Zakka o noon si min sennda hakkunde amen, min nayo ɗum. Ɗum ko lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, walla hara aɗa mari ɗo place o, walla ɗiɗi, tati, hara naa saa'i gooto uddituɗaa place o. Haray ko honno ittirta zakka, si hewtii ka ittirta zakka o? Ko yaa hawtuɗi fof, ka hara aɗa waawi senndidirde place kala ka timmini hitaande ɗon itta on ɗum zakka. Jamil. Si a hawtiti e goɗɗo, inna an a itti 60%, oya kañum itti 40%. Ɗum waɗi, yani hoore manan kun on, no yoni ko ittane zakka. On golli ɗon hitaande. Tawa an tono on no sendirteno, kono capital on foti non. Ittuɗo 60% ka capital, tono on kadi ko 60% o hendoto. On rooli ɗon hitaande timmiti. On sendaali. So on sendaali, on calculay kaalis espèce ko yalti ka place kon, e marɗon ɗum ɗon. Valide on, waɗon valeur marchandise on ko yeytirton kon. Ino jooni ɗi, ko marchandise wonɗo nder ɗo. Prix ko yeytirte ko boni, boni, boni wo. O heɓay, masalan, 150 millions. Hiɗen mari ɗo 150 millions espèce. Jooni mana place on no mari fewndo 300 millions. Mbuuɗi espèce makko on, marchandise makko on. Ko onon non kafi, e nder on 300 millions, an hiɗa jogii 60%, oya no jogii 40%. On sendaali. Ko on sos, on ɗin ɗon, ko ɗin wona ittanede zakka. Kono anndi ɗin ɗon, an si ɗi ittanama zakka, an ko maa kon no itta ton 60%, oya ko makko no itta 40%. Puisque tuma sendo ɗo wo ko no yaltiroyta. Ɓay zakka on jooni, so on sendoyi ɗi no, on jooni e wiyen, jooni, e wi jooni, jooni ko ɗi yalti ko 300 millions. Ko ɗum marɗum. An a jogii ton 60%, kanko mari 40%. On sendaali, so on sendaali, ko ɗin ɗon wonno ittande. Inno divisé par 40. Ko ɗi yaltini ko 7 millions 500. On 7 millions 500, an haray no tiira e mum 60%, ko maa kon no tiira e makko 40%. Puisque ñande sendoɗon o, hendoɗa 60% on, puisque haray on zakka ɗon ko non yaltiroyta. Mbi maana ko mi faala e wiide kon, ɓay tun on sendaali, o montant on wona e ittaneede, o fof makko. So ittanama o fof, tuma sendoya o, mana fereji ko waɗa ko fof, woni ko luwira ko, woni ko gollowo yoɓete ko, fof si ittama e konti zakkaji ɗin ka si ittama ko ɗum ɗon fof haray mo be pourcentage mum on ko beru embere ko o mari kon ko ɗum wona ɗum woni yaltoyde. Hunde ko hunde andama. Bon. Si tawi e jogii place ji ɗiɗi. O lanndi ɗo ko, jooni fayɓe toon gollooɓe. Ɓen fayɓe ɗo ko ɓen jonna 40%. Fayɓe gollooɓe. Jooni kamɓe joom mbuuɗi ɗum yo ƴettama 60%. Ko question o posé. Ok, jooni ɓe fayɓe ɓen ɗon kamɓe 40% maɓɓe on, si tawi on 40%, tawi ɓe sennditaaka, ɓe jonna ko maɓɓe kon, ittete, zakka ittete. Hay si tawi ko maɓɓe kon timma ko ittane zakka. Si tawi noon kamɓe ko maɓɓe kon ittama, waɗama feere, tawi jakka kamɓe ɗum ɗum timma ko ittane zakka, kamɓe yaltinama e jawdi ndi. Ɓe hendike, ko ɓe hendi ko yona ko ittane zakka. Zakka waɗɗaki ɓe. Kono si ɓe acciti tun nder ton, ko jawdi ndi fof wona ittanede zakka. Puisque on wawi si ko jeyal gooto. Sa ƴetti place ji ɗiɗi, mana a waɗino o place ɗo, o ɓeydike, a ƴetti en ɗin mbuuɗi, won he ɓeydi ɗi ɗon, a sincoyi place goɗɗo goo. O place ma ɗa e oɗa ko gootum. Ka oɗa place kiɗɗo, ka hewti, ka wowa ittanede o, a calculay on ɗon wo keso on wo. Ɓay keso on ko e nder kiɗɗo on yalti. Ko annexe ɗo e makko. Kanko o mara hitaande, ko hitaande nene on ko ton jokki. Si tawi noon ko nokku go ittoɗa mbuuɗi, ko sincirɗa on place keso. A okka. Ma a ñawloy nokku go. Ma ko siɗɗo ma maayi ronuɗa. Ɗin ɗon mbuuɗi e ɗi ga yiida few. On ɗon ko tuma ɗon hitaande timmi ɗon wo calcula. O ga kadi ko tuma hitaande mum timmi wo, ɗon haray no waawi wonde divers no serti, fewndo ka oɗo ittante ɗo na ɗon oɗo ittante. Anda sa faama? Tayyib. Masha. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ko maa ko ɗum naane ɗaa fii ngarnuɗo place ji ɗum luwinde, o ƴetta avance fii duuɓi ɗiɗi. Jooni so ƴetti avance e place gooto fii duuɓi ɗiɗi woni 120 millions. Jooni kanko hitaande wootere nden ko 60 millions o ittanta. Jooni noon charge ɗo place jonuɗo mo avance o. On noon kadi so tawi hitaande nden timmi, haray ko hitaande wootere o ñaami. Nde hitaande nde o ñaamaali taw, on 60 millions o hawtondira e manatu makko o itta zakka gaa, ko yeru ko o jogii ko place tan ko ɗum o ittata. Jooni mbuuɗi ko on tigi itti, kanko luwuɗo on, o itti e mbuuɗi makko, o waɗi avance. Ɗin non ko mbuuɗi consommé, ɗin non kalkitaake zakka. Kono si yahi haa hitaande nden timmiti, innen ko mois de décembre, o yoɓuno haa mois de décembre. Jooni non ko mois de décembre, ko ɗon o doit calculde zakkaaji ɗin. Himo anndi non le 1er janvier ko avancayɗo kadi wiyen 120 millions. Kono hewtaali taw seeɗa, ka o ittata zakka ɗon no atti ka o doit yoɓude avance ɗon, maa ka o doit yoɓude location on. Ko mbuuɗi o mari ɗon ɗin fof, o calculay ɗi, o ittana ɗi zakka. O wiyata jooni, a, jooni 120 millions ɓay, mi woni ɗo balɗe jowi, mi ittoya ɗo 120 millions, mi yoɓoya fii imma avance maa yoɓugol fii ko feƴƴunoo ko. Jooni ɗin ɗo mi pottini ɗo taw si mi itta zakka. La, si zakka o waɗɗike hoore majji, on tigi itta zakka, ittana ɗi zakka. Kono wiyen ko mois de novembre o doit yoɓude location. Ko e décembre woni ka o ittata zakka ɗon. Woni fin de novembre. Himo doit jonnude jon suudu ndun 120 millions. O itti ɗin ɗon, o jonni 120 millions. Woni le 5 décembre timmi ka o doit ittude zakka ɗum. Kono o hekkiti hanki, o yoɓi ɓeya 120 millions fii location. Jooni ɗo ɗin 120 millions wona, woni consommé, ɗin o ittantaake zakka. Puisque ɗi consommé ado hewtugol ittugol zakka. Jooni haray ko ɗi o jogoyi ɗo wo, le 5 décembre, ko ɗin non o calculta. Bi maana kala ko on tigi ñaami ado hewtude ka o ittata zakka ɗum, ɗum ɗon kontataake. Kala ɗi o ñaamoyta yeeso ɗon ko fanɗi o ko fanɗi, ɗin ɗon ittanta zakka. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Na lanndi marɗo immeuble ji. Tawa lewru ndu si mo ƴanti ara mo looji, mo ɓaywa ko ittante zakka. Honno on ɗon rewata? E yoɓeteeɓe kadi valeur zakka lewru lewru. Yoɓeteeɓe ko yoɓata zakka lewru. En yewtii ɗo, si tawi ko on tigi yoɓetee kon par mois, no yoni ko ittane zakka, ka o yoɓa mois wo, yo ittu ɗon 2,5%. Wano non immeuble ji location o, si tawi si o yoɓaama, ko yoɓa ɗon kon, no yoni ko ittane zakka. Wano Ibnu Taymiya ko wi ka o yoɓa o, ka o yoɓa, yo ittu ɗon. Woɓɓe goo, jumhuur e wi, non, non, ko si, yo maru ɗi haa timma hitaande. Si tawi timmi hitaande, tawi o consommari ɗi, hiɗi timmi ko ittane zakka, on tumaati o ittana ɗi zakka. Ko selli kon haray, so récolti, tawi ko mooɓindiri ɗon kon, o hendi location on, no yoni ko ittane zakka, yo ittu. So woni kadi ko arata o jonnaama, ɗon kadi o ittu. Ɗum noon no wayi wa, ko wa leggal rimoowo. E wi leggal rimoowo ngal, ka ngal rimi tettuɗaa o, ko yaa ittu zakka o wallina. Ila ko ɗon Ibnu Taymiya wi haray ndin o njoddi par mois, e ko on tigi yoɓetee ka location par mois, fayde ko gootum. Ko ka o hendi o, si tawi timmi nisaabu, yo ittu. Si tawi noon ko on tigi yoɓetee kon par mois, yonaa ko ittane zakka. Minen fonctionnaire jo lagine ɗo, himo yoɓee 2 millions, 3 millions. Zakka waɗɗaaki. Woɓɓe goo noon wi si tawi o luttinay. E jooni, masalan, ko 5 millions o yoɓetee par mois, e ko consommata ko 2 millions, lutta 3 millions, himo marde. E nder hitaande yo waɗoy lewru goo, no gasa ko o mooɓindiri kon haray kesum e kiɗɗum si piitindiraama, no gasa yonoya. Ko woni ɗum noon duumata ko tawtondirgol. Woɓɓe inni yo ittu, kono ko selli ko o ittata few. Madama e nder hitaande nden aroyay, ton période on tawa timma ko ittande zakka, ɗum noon aroyay, en jogii ka nder darsu ga ɗum aroyay. Si tawi e nder hitaande nden ara e fewndo goo, ko marɗa kon timma e nisab, kono yaha e lewru ko tawa ɗuytike, yonta nisab, yaha e lewru goo ta ɓeydike no yoni nisab, no waɗa ɗum towa jola, haray zakka waɗɗaaki mo, ko ɗum ɓuri sellude konngol karama ko. Naam, haray o honno, mi faalaa wiide ɗo ko maakiti, si o hewtiri misal 50 000, hara fere makko on fof e ɗum ko ɗum o hewtiri. E mo yeeya 60 000, si hewti ittugol zakka, ko honɗum o ƴettande? Ko 60, 60 on. Yo anndi ka calculgol marchandise. Ɓay eɗen anndi marchandise o, na marchandise on ittete zakka. Ko coggu makko on. Ko coggu ko o yeeyitirte ko, na coggu ko soodiraa ko. Idan, نتوقف هنا، جزاكم الله خيرا. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray on accay.